Allah hokkimi wallahi ceerno Alaji Mamma Saydou wi yomi duwano neɗɗo fof mo duwanimi Allah waɗata mum barke neɗɗo fof wotomo huuɗ jomum Seydi Ba o somi huuɗi moƴƴani kono neɗɗo fof o neɗɗo fof mo duwanimi o Allah waɗata mum barke est ce que Allah jaaboto waɗani yaari daka koye deftere mum nana galle ha wallahi hokkuma deftere ndena galle ɗum noon ceerno Mansour Diallo ko a yii moɗo oɗo o wiyete ko Samba o yettete ko Caam ko baabi amen omo yaara hikka duuɓi 112 wallahi kanko o wima wonde ceerno Tidiane ko cukalel to banggue makko wallahi ɗum noon enenne ɗum ɗon e jittira ɗumen Allah no fewi hono ɓeeɗo hannde mbeɓani e diwan amen he minen kam to ɓunduga hono guiƴi ko ala ɗo hannde on boni kanko mbaɗami ɗo vidéo pour yimɓe mbawa darde barkinoro o wi kadi Alhaji Mouhamadou Saydou Ba radiallahu taala hokkimo deftere wimo kala mbo duuni Allah jaɓoto ɗum noon kanko yettere Allah no fewi joni an hol guiƴen ɗo e diwan he guiƴam diwan meɗen o joni guiƴam ala e diwan men he ɓe ƴeewi fof ɓe goteɗe fof ɓe ƴeewi ɓe jiya an yaari daka koyde walla ɓoggel en ala fof toɓe jaha fof ɓe ƴeewi mbimi Sade Bachir noon Sade Bachir en ko cukalon ɓen Oumar Pende miñam en ɓe jiiƴi jaaƴe Pende en ko Sade Bachir en jiiƴi bon joni a yaarino daka koyde walla miiɗi yaaru daka koyde min jaari ko weluji min meeɗi yaadu tan weluji kono koyɗe min meeɗani yaadu koyɗe on saatu ko weloji ko min fuɗɗi ɗum e ɓuuɗ leydi men namno leydi ndi fof min fuɗɗi toon welo fof kadi an fuɗɗi ma walla radio walla fof min yaltini ɗum mi nani ɗumen radio kam nani ko an yaltini ɗum welo komin yaltini ɗum to rewi hen ko damde baydi to taw ɗe barnaɓe maraɗa damde baydi ko la ilaha illallah guiƴamen ma damde baydi la ilaha illallah ko guiɗam ko min mi ceetata jamma ñalaw damde baydi ko ceɗɗo sam bayla baba ceɗɗo mi meeɗani ceɗɗo ba ceɗɗo woni fedde ma eyyi an hecci bama wadde an hecci babam Ibra annene wima bamma ceɗɗo minen jiiƴi mbimi Ibra en gonɗe we amen Ibra bamma o o ndewi amen an joni nde Mouhamadou Saydou Ba immoto ɓundu ndo immoto to omo ara ɓundu ndo immoto to Kolda omo ara ɓundu aɗa tawa noon min nana ɗum mbiɗa nana ɗum no ari toon fof mbiɗa nana on satu jahan ko daka ko fuɗɗuno daka meeɗa luppude guila daka fuɗɗa ko daka ko fuɗɗuno daka nde immi ga fuɗɗi daka o meeɗa luppude toon ara wande duuɓi no heewi de waddani ceerno Mansour mi haalanima wala huuɗi min mankani wallahi min guiƴam ala toon fof hannde leydi ndi fof min de wona min waɗi ko Allah waɗi wallahi ko Allah hokkimi de wallahi ko Allah mo wawno raɓɓiɗinde balɗam ala ko mbawɗon hen ala ko mbawmi hen kono mbaɗo junni mi yettiri ɗum Allah ina laaɗi ɗum noon ceerno Mansour Diallo jeeri albarka weltima jaw taw joni jinnami andude joni jinnami andude eyyo ni wayi eyyi ko ɗum jinnami andude joni nani guiƴam fof ala leydi meɗen hay goto on ala toon sa yeehi tan namno leydi ndi fof ɓunndu ɗo fof diwan men o fof ko Allah waɗi Allah waɗi temedere e duuɓi sappo e ɗiɗi hikka temedere e duuɓi sappo e ɗiɗi ta joni a yaara koyɗe ay sawram jogi tiya ɗoyetaki kala tan mi doga tan mi samina moƴƴuɓe mbiɗa ya yiye moƴƴuɓe tan e guitam jimmi noon ko somi fini fof mi yiye moƴƴuɓe min ko ɗum jinmi ɗum joggotomi mbiɗa yiye seeɗa mi yiye moƴƴuɓe aduna laaɓani koko gasi neɗɗo noon sa gayni rewe bande en wallahi ko ɗum yettumi Allah yetti Allah ay ɓiyam o ne rewemade ay ɓiyam o de kanko seeɗa fof de o dogaɗa o yettumade Allah mawnimo ya Allah ceerno Mansour Baro